Ndirton onon rewɓe e worɓe. Naam. Kala bone garɗo heen, gooto e mooɗon fof ne jogii heen musiba. Naam. Wonaa noon yamira. Ƴamondirde e nandiral, alaa, wonaa noon. Naam. Humaneede noon e nandiral ene wona. Naam. Ƴamondirde e nandiral, aha, ene wona. Naam. E fotooji ene wona. Naam. Kono humaneede e nder fotooji, alaa, wona. Naam. Ko wayno jooni so tawii, aha, kaari, aan de aɗa hooli jooni, min de Ceerno Siraaji. Naam. Min de won debbo, mi yanima noon, aan, debbo an nawma laakara, aan Siraaji o jeew jeew nam, mi yanima de. Naam. Mbaɗmi tan ko misal, a nani? Eey. Naam. Min jooni mara Siraaji, mi aan de won debbo mi jooni ummi Dakar walla Nouakchott, wana hande, woro wana. Ɓaade aɗa yonami. Naam. Ceerno min kay mbaɗiɗo. Naam. Aha. Ko ɓii kaari de, ko ɓii kaari. Aha, min kay no wayi fof mbaɗiɗo. Naam. Mi ñaagano ma bamum. Naam. Min de mbaɗa jogii sehil am ne wiyee Mamoudou Diallo walla ko nandi heen. Naam. Mbaɗi ko ɗum mbiya, min ka, ko mbaɗɗa fof kay ne moƴƴi. Naam. Ɗum kay fammata ba. Ɗum kay selli. Ɗum kay so debbo yii ene yiɗi, e so yiɗa fof, fammata ba. Naam. Gorko o ne kadi kam ko noon. Debbo o ne kadi ko noon, ene yiɗi. Aan de Binta walla Jeynaba walla Kadiata. Naam. Aan de kam mi yiɗo gorko gooto. Mbaɗa yiɗan ma gorko o walla ɗam. Ɗum min kay kala mo jiɗanɗa mbaɗa yiɗi. Naam. Kala mo jiɗanɗa mbaɗa yiɗi. E dow ɗum, seddagol humam ene sella. Naam. Kono tip top. Rewata heen tan ko tik tik. Naam. Tik tik tan, tik tik tan. A soge tan, aan e mayɗa fof. Naam. Heewani yurtude. Alaa, ɗum alaa heen, ɗum alaa heen. Aan so tawii a yii e neɗɗo tip top, hollu ma ko foto mum ene yaara duuɓi 14. Naam. On keɓoyi duuɓi 40. Ceerno Jibril, kabaaru mooɗon? Naam. Jaaroowo e duuɓi 14, foto muɗum. E daaroowo, e jaaroowo e duuɓi 40, foto muɗum. Gulwuli keewata. Naam. A ɓurti. Ha? Ɓurti kay. Ngoppe tip top, ngoppe. Moƴƴani. Ngoppe. Ƴeewe ko njanɗon, njanon heen. Naam. Nde ɗo winndannde, darnen ɗo, haa ñande wonde ko Allah hokki arsugue e namde fof. Kadi duttoɗen ɗum, inchallah. Naam. Ceerno Ousmane Sall, min calminiima no feewi. Naam. Min calminiima Sobbo Bayru Ndara, min calminii denndaangal dental e fof no potiri. Ceerno Mouhamadou Diop, min calminiima no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Min njiɗiino waynaade ma. E nde min njahata Dakar de, kono numéro maaɗa kadi mo ndokkunoɗaa min, ene wayno faldiri kam ni. Naam. Min njehii e jam, min ngarti e jam, mbaɗa salmina, mbaɗa salmina dental maaɗa e fof. Mbaɗa ñaagano ma kadi Allah moƴƴere. E denndaangal kadi jeewte l'islam ɗe mbaɗta heen ɗe fof, e ɗee ɗoo hadiseeji ɗe lamminɗa, e ɗe laɓɓinta. Naam. E ɗee ɗoo aayeeje ɗe laɓɓinta e huunde heen fof. E aduna, e zamaanu muɗum nayri. Naam. Yo Allah juutnu nguurndam maaɗa, moƴƴina baɗɗane maaɗa bi jaahi Mustafa. Naam. Galle ceerno meɗen, Ceerno Ndiaye Baro. Eɗen calmina ɗum en Nouadhibou. Ɓe keewi ni ko Dakar, kono kanko Amadou Kamil fof eɗen calmina ɓe. Naam. Ceerno Alhaji Sow Nour Ba, Fatou Gallo. En kawrino e makko Dakar, kono en njiidirano e makko. Naam. Eɗen namndo noon, mbele o arti kadi, eɗen ñaagono mo Allah moƴƴere. Naam. E ceerno galle, Ceerno Abdallahi Dia, Ɓoggee. Naam. Denndaangal debbo e gorko, suka e mawɗo fof, eɗen calmina ɓe. E mintaaji mawɗo. Naam. Ene heddi mintaaji 15, e namde goɗɗo, no ƴeewa masalaji goɗɗi. En naati e nduɗo e humtoraandu, lewru meɗen humtoraandu. Naam. En ɓenni du ko saftoraandu, sitta Sowwal, en naati e nduɗo ko Makka. Naam. Haa hannde Makka, ko kaalanɗen heen ko tan, onon banndiraaɓe am Haalpulaar en yahooɓe, yo Allah waɗ jaanji. Naam. Yo Allah newnan on jahal garal, yo Allah moƴƴinan on. Naam. Hajuuji mooɗon, yo Allah jaɓan on golliiji mooɗon. Naam. Onon noon juurotooɓe Annabi sallallahu alaihi wa sallam ɓe, ko onon mbiimi. Naam. Mo juuraaki Annabi sallam kay juuɗe mo juuraani, mbiimi ko keefeero. Naam. Man hajja walam yazuri nabiyya sallallahu alaihi wa sallam faqad kafara. Naam. Mi suuɗaaki, mi moggaaki. Naam. Kala kajjoyɗo mo juuraaki Annabi sallam ko keefeero. Naam. Onon Haalpulaar en, mbatton hakkillaaji mooɗon, neɗɗo yahata Makka, naata Madina, naata Haramayn no fotiri, waasa yettaade Annabi sallam, yo ko jamaa ka tan juurete, juurata ko Annabi sallam. Naam. One, mo jeyi jamaa ka? Ha? Wona Masjidu Nabi wiyete? Naam. Yiya ana waawi juuraade jamaa, waawa juuraade Annabi, joom jamaa. Naam. Ten ɗon, onon banndiraaɓe am Haalpulaar en, sunna yo, suufiya yo, kala kajjoyɗo mo juuraaki Annabi sallam ko keefeero. Naam. On ngittata. Alaa fof ɗo ndewrata ngitton ɗum. Neɗɗo hajja haa ara ɗon. Naam. So jaakay. Jaakay manasikul hajji, walla jaakay farillaaji hajji. Wiide Annabi sallam juura ɗum jaakay. Naam. Ha? Imare so tawi neɗɗo ene salli ko soɗoto juuɗe muɗum ko. Naam. Haa laaɓa ko. Ɗum ko firtata. Naam. Mane ko soccoto ko, ɗum ne ko firtata. Naam. Ko haa timma de. Nelaaɗo sallam wi, so ɗum wonano ande teddinde leñol am ngol e sanjude ɓe. Naam. Mi yamirtuno ɓe yo ɓe coccu kala nde ɓe njeɗi salligaade. Naam. Hay sa yejjiti salligaade, soccaade nde, ko adii nde calligtoɗaa. Sa gayni soccu, sa jogi coccorɗa. Naam. Soccaade nde ka wona farilla. Kono laɓɓina farilla o. Naam. So on kajjoyi njuuroyo ɗe, so ɗon njiɗi jam. Naam. Onon banndiraaɓe Haalpulaar en, so on kajjoyi njuuroyo ɗe. Mo juuraaki Annabi sallam hajjoyi ko keefeero. Naam. Wota Allah jaɓan mo hajju makko, jaɓantaa mo hajju makko haa laakara. Naam. Sabu han ma juuraade makko ngayngu, mbiɗa ko o jaraani. Naam. Mbiɗa ko maayɗo juurataake. Mbiɗa ko noon mbiɗa, aan huma binda. Naam. Mbiɗa ko maayɗo so maayi tan gasi. Gasaani kay, sabu so maayɗo so maayi, a ronani tan bonere wesi. Naam. Ñaw gasi, woppu kaake jala, maayde, bonde. Naam. Maayɗo so maayi tan gasi, wotoron bamma, wotoron yumma. Naam. Kono maayɗo maayi, aɗa hokka ko bamma ubboyde. Aan a juurota ko ɗum, mi heɗiima tan waajel gootel, fasigel ceerel gootel. En haala e tubtapaaje. Naam. Alaji Mbasiyel nanda. Bam leli ko gangel. Juuraaki ɗum. Yo aan haalto Amad Nasir, aan hannde bamma wuuri nde a yiyata ɗum. Naam. Fagane bamma maayi. An ka gumɗa yiyani bamma ni. Sako calmo. Wona bonne dagal. Ha? Onon jeeyi tubtapaaje. Ene wulle luuka. Ha juuraade ma dare. Aɗa enen. Alaji Mbasiyel nanda bamum juuri gane. Kono juurata ko bamum. Ɓaɗa ko suuɓe, ɓaɗa ko tijane. Naam. Aan a fotini gere ma yiyani bamma. A juuraaki bamma. Aan aɗa juuro bamma. Naam. On kalta ko ngannduɗon. Walla kam ɓiɓɓe mooɗon kam kersa kam kula kam ɗiɗo konngudi kam memta ɗiɗo widiyoji. Naam. Njaha. Ɓatte hakkillaaji e koye mooɗon ɗe. En kaalino kadi en kaaltat. En kaalino en kaaltat. Layyaaji mon ɗi mbatte heen hakkille. Naam. Layya renndetaake. Layya renndetaake hay so on funeeɓe. Renndetaake. Naam. Hay so on njibinaama kon funeeɓe. Gooto e mooɗon fof ko jawdi muɗum bannge seno woodi. Naam. On ndenndintaake dammugol gootol. Layyaaji ɗi ne kono minen ndenndi hiraade yo, minen njiiduma ba minen ko meere. Naam. Hay so rewɓe meɗen jontondirde kiraaɗe e botaaji, gooto e meɗen fof waɗa layya muɗum bannge. Naam. Kadi kanji fof ko ñalawma gooto kirsitte. Naam. Ñalawma juulde o, en keewi layyaaji. Ngaccen ndi ɗo janngo, haram, waɗaaka barke. Naam. Illa noon taw a dañaani. Sa dañaani noon, janngo layya. Naam. Nde dañi annde ko nden layyoto. A dañaani ñande juulde, fa maraba. Allah hokkiima ñande sambo juulde, fa maraba. Naam. Allah hokkiima kadi ñande, so ɓenni ɗo no ɓara, wona farilla, wona kadi ɗum ɗo. Ala. Naam. En ndenndata layya. Enen ngonde e galle. Kaari e kaari kay min layyima tan ɗum yo hiraande e bottaari. Enen heddiiɓe kay ala. Naam. Fawaaki kadi e neɗɗo desɗo e mo resaani fof foti. Naam. Ɓaade ka aɗa jogii aɗa hattani layyo. Naam. Rewde heen noon a dugde heen a tekki muɗum ceeko haa dewi suuto, suuto. Ɗum kam ko fasigaagu wiyetee. Naam. Rewde tan a dugde e bone layya. Sa anndi ko ɗum e pamara ginɗe pamara gonɗe ɓuñata ko law. Naam. Aan gila tan nde wiya humtora nani. Ɓamta ŋaañaade kam aɗa yahata aɗa yeccito haa nde Allah hokkuma fof kam walla han ma. Naam. Wasata kam jeyaɗo Allah jiiɗo mo kam, mima an kam ngonda, mi lay ɗiyam, min nde hannde ɗo ngonmi ɗo. Anndi mi tan ko layya mo. Ɗum tan, ɗum koye ɗum, ko Allah jogii. Naam. Aha. So Allah jogii yo fani hen konngol de, wima ko Allah jogii. So wimo yata wimo teet, ɗum ala, Allah jogii ko woni. Naam. Wiyata ɗum ka accirata yonde, eyyi, ko jooni kalɗa. So yanti, addu. Eyyi. Naam. Kono wallanima woyde kadi wima ko Allah jogii yaha. On ko naafiki, on ko kuɗaɗo. Naam. On fontima. Wona ŋaañaade, wona ñamlaade, wona aybitaade. Hade ayiba ma arde. Naam. Aybitu, ngaybituɗe hade ayibaaji moɗon yande. Ngaybine hade ayibaaji moɗon yande. Naam. Ngaybine on ngala. Hersinaaki, jalnaaki, ñiŋnaaki, felnaaki. Naam. Ngannde koy so tawi on ngoykinaaki, on ngaybikinaaki. Ñande koyoto nde. On ngaybatde. Naam. Koyde ñande julde welani. Ay ɓuri ñande julde weyani. Banndiraaɓe am. Onon waɗɓe kalden. Njalɗon jaafoɗon. Naam. Wiide onon oɗon telefina seerenɓe. Kala mo min nani ene mbele gertogal yon layya min kela ɗone. Naam. Oɗo kadi ko haali ko heddi ko. Ni foti. Naam. Layyata ko jawdi. Taske so dañaama. Taw kalaldi. Naam. Sa ronkani. Yon timmu hitaande. Naam. Jooni noon élevage ene woodi. Jawdi ene daña duuɓi 4, no lebbi 4, lebbi 6, wona kala timmude, koye timmugol joomum tan. Naam. So dañi duuɓi ɗi, ɓaade engel yarti, engel fof ene ngel nafata. Hay dara alaa heen. Naam. So tawi a dañaani jawdi kala ndi tappaandi. Naam. So a dañaani tappaandi, mbaɗa mbaalu. Naam. So tawi a dañaani mbaalu ngu, paata noon e beyi. Naam. So tawi kadi a faati e beyi kadi no sifa jawɗi wayno ni ko noon. Naam. Ndamndi kalaldi. So a dañaani, ndamndi tappaandi. Naam. So a dañaani, mbeewa. Naam. So a dañaani, so ɗiɗi jam yeeɗ. Ɗiyeeji noon. Naam. Ɗi ɗon ko ndaniri walla ko ɓariri walla ko ñaawri. Alaa ɗum, alaa heen. Naam. Lootde jawɗi mooɗon subaka juulde. E ko adii subaka juulde. Alaa, alaa heen. Naam. Sikkude lootde jawdi ene moƴƴi. Alaa. Sabu Nelaaɗo sallam haɗi ɗum. O wiyi neɗɗo so lay hay huunde alaa ko fotata ittude heen, sabu kala leeɓol koye moƴƴere. Naam. Kullu shay'in hasanatun, kala leeɓol ko moƴƴere. Naam. Moƴƴere, jërëjëf. So tawi noon layyaaji ɗi kadi, so tawi en mbattoyi kadi yewtere wonde, men kaala kadi ayiba layyaaji ɗi. Naam. Ko fotata layyeede e sifa muɗum so tawi Allah hokki en. Naam. Tawoyde inchallahu taala. Naam. Mbatten hakkille, layya renndetaake. Layya renndetaake koy. Naam. So tawi noon kon surgaaji jooɗi tan, foppude en, on gooto mon fof waɗi 100 muɗum walla 50 walla 1000 muɗum, on coodi jawgel muɗum, on nawi fuur, wona layya, ɗum ko welnere. Naam. Wiyete, enen irta bayraaɗi. Naam. Enen irta bayraaɗi. Naam. Kaari addu 100, addu, en ngaɗen de kam, eɗen poti en ngalaa lay, ɓaade kon surgaaji men. Ɓaade kam alaa e moɗon fof jogii ɗo wala yiyete. Hay so ɗum jogii no on mbatta. Naam. Ndenndine, coodoyon dammugol moɗon. Naam. Oɗon mbaɗa suudu moɗon. Naam. Suudu ene gooti. Oɗon mbaɗa welnere moɗon. Naam. Haa nde Allah hokki on kadi yaajeende fof. Naam. Yo Allah hokku en taweede mo wuuri. Amin. Yo Allah aynu en. Amin. Ɗum jokki salminaango mon e banndiraaɓe meɗen fof. Haa kala ɗo waawi wonde. Naam. Eɗen ñaago yaafuyaaji e banndiraaɓe fof. Eɗen ñaagude yaafuya e banndiraaɓe fof. Naam. Musidɓe men heewɓe kadi ngari hanki to galle meɗen to e ɗo fof. Arɓe Imam Ceerno Mouhamed Ceerno Aman en, almuɓe diwondirtinooɓe. Ko heewi no koreeji meɗen ngari yettaade to galle to. Naam. Mi e almuɓe Ceerno Sama Seen, denndaangal almuudo fof nannoɗo. Ko ɓuri heewde kam, min njettiima en. Ɓuri e fof eɗen ñaago Allah moƴƴo. Naam. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Yo Allah teddin ɓe ko wona ɓuuɗi. Naam. Yo Allah teddin ɓe ko wona ɓuuɗi. Kamɓe fof ɓe ngari. Yoga e maɓɓe kam ari. Naam. Yewtere nde ɗon mbaɗa sikki tan, joom machine ŋaaji o ummiima yehi, min nganndaa ko haalata. Kono tan en natti woɗɗude. Naam. Ko marhaba. So arti namɗen, bisimilla. Ƴeew mintaaji ma. Bisimilla, ɗum ne heewi haa maayi. Ɗum ne heewi haa maayi. Ko wayno onon taayoreeɓe. Ko onon taayoreeɓe, taayoreeɓe. Naam. Taayoreeɓe, taaroɗeeɓe. Naam. Taayoreeɓe, taaroɗeeɓe. Taayoreeɓe, taaroɗeeɓe. Naam. Taaroɗeeɓe, ebo taaroɗeeɓe. So ɗon njiɗi jam. So ɗon njiɗi hisde, ebo taayoreeɓe, taaroɗeeɓe. Naam. Kono yata rangalde, rangalde wuttulo e wuttulo. Naam. Ko woni njeede woto mbaɗe. Naam. Juulde ari, so ñootiiɗo haa ndu ɗo lewru hannde ene yaara e 18. Tinde so heddiima heen balɗe 10. Mbaɗee ko mbaawɗon. Naam. Mbaɗee ko mbaawɗon. Mbaɗee ko mbaawɗon e ñooti moɗon. Mbaɗee ko mbaawɗon e ñooti moɗon. Mbaɗee ko mbaawɗon e ñooti moɗon, dañon baraaji. Naam. Onon e yarnooɓe kaŋŋeeji ɓe, onon fof mbaɗee ko mbaawɗon. Waasa wonde ayiba, waasa wonde dukooji, waasa wonde ayibaaji ɗi hay gooto anndaa. Naam. Yo Allah wallu noon no juulda. Yo Allah wallu en, yo Allah tawnu en. Naam. Wiide noon mo dañaani layya tan dañaani, Allah wiyaani la yukallifu Llahu nafsan illa wusaha. Ceerno noon huɓa deppo en kon. Aɗa anndi Ceerno Rugu Pulla. Naam. Ko on mbiyata ni. Njuurni njettaaki en mbiya, "La yukallifu Llahu nafsan illa wusaha, la yukallifu Llahu," Allah defaani fittaandu. Onon kam, onon ɓuri Allah anndude. Naam. Allah defaani fittaandu ko waawa. Ko Allah wi on noon. Ko Allah wi on fittaandu waawa ɗum. Naam. Allah wi fittaandu wi yo waɗ, onon mbiɗon Allah defaani, Allah wi ko yo on layyu. Naam. Allah wi ko yo on koor. Allah wi ko yo on njuul. Allah wi ko yo on ngasku. Allah wi ko yo on muñ. Mbiɗon Allah defaani neɗɗo ko waawa. Naam. Koorka. Oɗon mbaawi, so on njamiranooka. Naam. On mbaawa. So a neɗɗo taƴi, neɗɗo hoori ñalawma gooto taƴi. Ko tampere, fittaandu ronkaani ɗum, kono Allah kay ene anndi kam fittaandu ene waawi hoorde. Naam. Sabu nde o annduno fittaandu ene waawi hoorde, o addani ɗum sarɗi muɗum. So tawi sellaani, naam, walla ɗanniima, ɗum ko e gustagol doole fittaandu jeyaa. Naam. Ko o fayi heen ko, neɗɗo ƴetta ko waawa. A faami? Naam. So tawi ɗum fatorimaama, a heɓi heen rafi walla huunde. Naam. Ñalawma goɗɗo waɗ. Naam. Ñalawma goɗɗo fittaandu salta ko, mande aɗa waawi. Naam. Kono so a wiyaama ɗo jooni, ya ƴettu nde ɗo huɓeere walla ya ñitto ɓaara e asmaande. Naam. Wona hannde, wona janngo. Ɗum Allah defaanima ɗum. Naam. Walla ɗum ɗon geɗe ɗe Allah defaani fittaandu ko, ebo ndaar haa ndonka. Naam. Allah defaani fittaandu, ebo ndaar haa ndonka. Ndaare haa ndonkon, ndaare haa ndonkon. Woto tefde e ɓee ɗo yimɓe ɓe, nani, mi anndaa ko radio ji mooɗon jahooji jamma ene njahani no mbele. Ko ɓe njeddondirta live en, mi anndaa ko ɗum ɗo e waɗi ni waɗi. Live ay jahooɗi. Hankadi ko gooto fof ene diineeji goɗɗi, diineeji eɗen mooli Allah. Gooto fof ene adda tan ko woni ɗum ɗo. Hannde, hannde tan, hannde ñalawma oɗo, hannde mi heɗiima. Maaji goɗɗo ene wiya, ɗum ɗo ko kalton ɗo. Oɗon mbiya ko diine, ko diine, ko diine. Ɗum ɗo wonaa diine, ɗum ɗo ko Yahuudiyankooɓe ngaɗi ɗum. Ɗum ɗo Allah jippinaani ɗum. Ko Arabeeɓe tan kañum en ndenndi ne mbaɗa peeji muɗumen. Ceerno. Ɗum nan ɗo e live aji mbaɗi ɗum hannde. Ɗen ɗon geɗe. Yidde tan ɓurde on e jiiɓde on, onon Haalpulaar en, ɓiɓɓe bannda men. Haa bonneedaagal mon ene yettina on, mbiyon Qur'aana yo juulde. Ɗo ko keeferaagal tuɓi. Ɗo yorde gite fuɗɗi. Ɗo bondineede fuɗɗi. Oɗon njedda haala Allah. Yo Pulaar juulde. Mbaɗa cikku ɗon Pulaar kono mbaɗon nden. Babiraaɓe mon ngartan dokki on innde. Aɗa wiya Bokar, aɗa Samba. Walla. Qur'aana jogii juumde. Qur'aana jogii sarɗiiji muɗum. Mo jippinaa e muɗum mo ɓuri babiraaɓe moɗon. Annabi sallam kanko gooto woni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam mo Allah hokki. Ɗemngal muɗum tan ko ngaal tan. Annabi fof nelanooɗo e yimɓe muɗum ko ɗemɗe mumen. Kanko ne taw oɗon kon leñol gootol, walla kon wuro gooto, walla kon diiwaan gooto. Annabi sallam tan Allah hokki kañum tan nela e denndaangal yimɓe fof. Sa Baaba, sa Jaljallo, sa Manjaago, sa ko mbaawɗaa wonde fof, ko Annabi sallam tan woni annabi ma. Ɗemngal ngal o haalata ngal ne ko ngaal tan ndewrata Allah. Ngal o jibinaa e muɗum o hokka ngal, ngal o muyni ngal, ko ngaal tan rewrete Allah. Gonngal rewretaake Allah. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yo Allah wonan en, wonan kala juulɗo. Walla neddi kadi. An haali min ka.